mowga mumen ene ngama hen saaji mbaɗa tappe ewa hen saaji mbaɗa dolli yo dolli ɓe ƴeewa fotɓe yaade keeɗe o ga henno no joomen so tawi enen jiɗi wadde ko wayno carni e ko way noon e ko way noon ɗum ɗon fo aɗa andi ceerno Amadou Boukary koko yawtuno so yehino to maayo to kadi sukaɓe ene jogui ko mbaɗa ene jogui wiyete heero gumbo ene jogui wiyete leggel jaawa ewa ɗum ɗon foof nde manna yooli nde nomi jiiloto leggel jaawa ngel so tawi kadi ko heddiɓe so tawi ko waaloji hankkandi ne ndungu ari ɓe mbaɗa celi mbaɗa katti ɓe mbaɗa buggal ɓe mbaɗa tuugi ɓe mbaɗa ceeble mbaɗa e juuɗe mumen ɓe mbaɗa darɗe mumen e koɓe cañata ko ɗum wiyete ko tiinde ndamdi eyi hankkandi gueɗe ɗen fof ne jogui inde muɗum no sañira celi boɗeji e daneji jillodire ewa en jii heddiɓe jaata ko ladde gaddoya duunu ɓe mbaɗa ɗumen cakkaji ɓe pokkita ƴeftoya ɓakkere woɗere e ranere mbaɗa ɗum gayi ɓakke mbaɗa ɗum otoji so tawi ko jeeri soñanoɓe gaddoyta koko wiyete gawƴe ɓe peeco ranagal gongal toon ngal ɓe darna hen oto mabɓe keddo eɓe dogna ewa so tawi ndungu ari ɓene mbaɗa ga ene cuuɗi leydi ɗum ɗo fof ko pijirloji yimɓemen ganduno hen saahaji yimɓe jiiɗa wadde pucci mbaɗɗo ga ene leɗɗe ewa sa nelino hay sanno ɓiye mbiya ɗum heeño ara sa ino dogirta ni dogirta kono ndimagu ni ewa mbiya joni joni yaaha arta taw ene welti ene weyti ewa so jamma o ari ewa so tawi mawɓe jooɗima ɓe gona siftude ha hiira mawɗo debbo walla mawɗo gonɗo galle ɓe gaare ciften gaare tinden eyyi ko ɗum tan andano ɓe cifta ɓe tinda ɓe ƴeewa ɓurɗo hen ƴoƴƴe ɓe mbaɗa ga jim ko wiyete tindol bojole fowru ɗo yiya fof koko fiya koko hawjina tan koko wiyamna ko bojel tan heewi jogade gonga e nder ɗiɗon tindi ene waɗi jimɗi ewa ko nande wiide joni liwiyo liwel jor hammalam to liwel jor yano dow jeeri liwel jor dikki wari kooba liwel jor dikkiti wartimo anani mi anda ko goɗɗum mi anda ko mayɗani ɗum ɗon foof ko jimon kon ganduɗa sukaɓe ne mbawi wadde ɗumen nder ɓerɗe mumen ene ciftora hen sani jomumen ne goye e tinde so hawre debbo mawɗo ne haala ne ñeñña ɗum ene wadde jimri beldi anani ewa ko nande seede seede relle seede jiɗmami jinmi dakimi nda ko wandu ayi ɗum ɗo foof ewa ceerno nagganam ceerno julɗo nagganam kurus kange nagganam daali joolo ay ko gueɗon kon ganduɗa ko jimɗi ɗi ganduɗa ha hande so goto men siftori ɗum en jogui hen weltare mawde ceerno Amadou Boukary ewa ndege noon so tawi ɗum ɗon ƴeewama artirama windama cukalon kon tindinama kalnama kadi ko ɗum ɗon firti eyo ma wor ko walli ɗumen saabu ɗiɗo jimɗi mbay kono rappini ewa ayiyat jomum waɗa jimol ngol weela ha moƴƴi to banggue tindi tone kadi e hen saaji tindi ɗi en jogui koɗi pirti eyyi saabu ene wonno tindol gotol tokosol tan mi raɓɓiɗino on ko mbarodi woni bajol leydi woni mawɗo woni docteur mawɗo saabu aɗa andi bajol ne waɗi tooke ewa joni noon daddo kañum ne woni laamɗo ladde colli gonɗi toon ɗi fof ko daddo wawi daddo one e wi kañum woni joom wuuro o dañi ɓinguel gotel ɓinguel ngel sellani ko te ko kangel jogori wonde roi woni sehil daddo o noon ko guertogal e leydi ewa joni noon ɓe mbi yoɓe jaaɓe ƴeewoya mone wawa safrude ɓe ewa ɓe neeli journaliste uji ɗi woni colon tokoson kon mbawa kon yaade kon lewyon kon ɓe mbi wonɗo ɓe gandi cafrowo ne woodi cafrowo o noon de ko bajol leydi ngol ɓe jeeyi ɓe kalan ɗum ɓe mbi ɓi joom wuuro o woni daddo ɓiyum sellani wiya noon yo ara cafra ɗum o wi aha ɓoɗo mi ara o yeehi o wi ɗo e hirde mami ara o yeehi o ƴefto e leɗɗe makko omo yaha wuuro aɗani bajol leydi laadat ari ha e wuuro ɗo guertoɗe ɗe koɗi ɗo guertogal noon wonno ne tintina kala ko fandi ɓiɓɓe ɓe cekki kuuli guertoɗe ɗe mbari mbarodi ndi ñaami ɗum nde mbarodi ndi yettoyaki to lamɗo to ɓinguel lamɗo ngel maayi nde ɓi lamɗo o maayi noon lamɗo o mettini neli sukaɓeɓe yo jangaddoya ɗum binoɗo ne ara safro ɓe tawi galle mum wi o yeehi gila subaka mata koye lawol ɓe tawi tan ko ummimo ga o yettaki to joni ɓe goni e ƴewde lamɗo o ni daddo o wiɓe yoɓe ƴewanmo hoto bajol ngol fotata jagguede so ngol wara walla so ngol soppa walla so ngol soka hankkadi noon heddi ɓe jaaha galle wuuro ɓe namɗo ha ɓe jetti wuuro guertoɗo ɗo o noddi guertoɗe ɗe taw guertogal ngal nde tini ɓiɓɓe mum boddidi warama warti ɓiɓɓe o wi aha koy
ɓi lamɗo ko baraɗo so tawi ɓe ngari ɓe namdo on so tawi boddi mbi arani ɗo mbiye on jiyani on tinani ewa joni noon neɓe ngari colli ɗi ne ngari ha ɗon ne mbaɗa enquête tawi ɗon guertoɗe sukaɓeɓe foof cohon kon mbi minen nde min namdo ko boddi ndi so ndi rewani ɗo ene wayni ndi rondi leɗɗe ne fayi ga to lamɗo ewa kamɓe fof mbi ala minen kay min jiyani yummiraɗo wi joni gareji hen kamɓe fof yiiɗi regginde sukaɓeɓe tan hoto wodde mabɓe ko huno hum taati ndege noon cofel gotel tokosel keddigel ngel ari tan ñumani colel ngel o wi aha min de nenam nde min gari min mbarimo min ñamimo o wi ko artu ɗon o wi hoto min kaal joni noon colli ɗi jeeyi kalnoye ɗum daddu noon wi aha nde guertogal no wano wonde sehlam ni foof ko guertogal waɗi ɓiyam ɗum noon hankkadi min guertogal min kaɓi min karmodiri hankkadi ko heddi en ko kala ɗo jiimi ɓi guertogal mi warat ɗum woni ko daddu jiyatani ummo dow ene araga en ƴefta ɓikkon guertoɗe ne so tawi jii daddu o tan gulla mbiya sukaɓe jeehe cuuɗoɗe joni noon ɓe mbi kankalewal ne kañum honno koye wuuro nde yi noon ñande fof daddu noon waɗa ɓikkon guertogal kañum ne wiya hala ma yaha yiyoya lamɗo haala ɗum kañum ne hoɗi koye wuuro kane guertogal jiita saabu guertogal sono jibini ɓiɓɓe mum kañum heewi ardaɓe ɓiɓɓe ketta caggal kañum noon yo andu ɓiɓɓe mum ketta ko yeeso kañum hetta ko caggal te ɓuuri mawnude ɗum noon hoto ɓe jan e ɓiɓɓe makko ɓe mbaɗa ɗum kankone ayi ɗum ɗo ko tinnol kono so tawi a ƴeewi tinnol ngol way kono aduna gonaɗo o ni aduna hanki o ko guertogal arto yumɓe ɓiɓɓe keere caggal joni noon ko gurdam kankalewal kankaleje ɗe garto yeeso ɓikkon kon yummiraɗo heere caggal ceerno Amadou Boukary on jarama waɗi fayida ceerno Yaya kadi kono fewini kayni wona seeɗa eyi saabu ngol ɗo tindol kongol jangde ayi tindol mawɓe meɗen hewɓe ene keewi wiide ko ɗum lekki puyɗo kala puyɗo tindol ene heewi ɗum safrude neɗɗo puyɗo tan mo ala pinal jonde rendo e ko nandi hen somo tindene gueɗe mbaɗe ni omo heewi dañde hen ƴoyre ɗum waɗi mawɓe meɗen mbiyanno hanki tindol ko lekki puyɗo walla ko lekki fuyre eko nandi hen ndaw gonga ko kalɗa e ngol ɗo tindol ko elle ma mbiya ko kanjum woni hande aduna guuraɗo ma mbiyani elle e ɗum ruttono kala tindol ngol jiiɗa so tawi en batti hen haqqille tan ma en tesko e majji walla e maggol wonko kewanno ayi ko kalɗa ɗo henne ko hanki nde tubakoɓe naati leyɗele meɗen nde hedde 18e siècle won wiyoɓe hedde 17e siècle eko nande won wiyoɓe ni 16e siècle sappo e jeegom teminande ha sappo e jeeɗiɗi ha sappo e jeetati teminande nde ɓe ngari ɓe mbaɗa mobilis mawɓe meɗen rewɓe so ɓe jiɗino tintinde sagataɓe wonɓe e wuuro wonde tubakoɓe naati ɓe jimanno ko ngel ɗo jimin min de mi suusa debbo joom lone joom montore e nano walla debbo min de mi suusa debbo joom bone ko tubakoɓe nden soɓe ngari ɓe mbaɗata ko laafaji koye laafa e hoore wiyete ko bone ɓe tindiri ɗum noon rewɓe maɓe garano kene mbaɗa loneje mawɗe a faamide mbaɗa montore e junngo nano so sagataɓe ɓe jiiɗuminen kañumen doga e lema mbiya kankalewal ngal kalɗa ɗo joni ngal elle ko ɗum kañum ne wino so tawi ɗum ɗo waɗoyi ɗum ɗo horo waɗa e ko nandi hen e ma mbiya tan elle ko ɗum ɗo wonno nden ɗum ayi ko ɗum tigi woni mbadi tindol ko ɗum tigi woni mbadi daarol ndeke no ko goppaten daari meɗen ko walla goppen tindi meɗen ko walla goppen yoga e pijilloji meɗen hanki ɗi mbiɗa ɗo henne ɗi no ɗi mbawi wadde fayida ni sagahaɓe daro tan porta koyɗe dana joni dolli maka dada karalla woyyo kartalla woyyo samba mi jam ƴetti jam yen wiɗo tuwi ko fam ko mawɗeji ɗi gabla joɗɗi belɗi ha wallahi hunde wonde fayida machallah ha wona seesa a faami
yello ha yello sinno yello ko jangde tawanno mi dursitima mi rondo defte yello tan taw wonɗo gonɗo tan mbaɗano cowri caggal ni taw juuɗe ma ɗiɗi jagga tan wiya arte kaari ha arte mawɗo yero sal walla ha arte ko hundeji ɗi ganduɗa joɗɗi jurminiɗi no mbiɗani hen sahaji wonɗo garata nayeɓe ene jimanma ɗeɓata ko wayti haqqe ko yimata ko no way yurminade walla haqqe tindol ngol tindantuma no way yurminade ha cikka elle ko ɗum gonga ha no jiiɓirta joni film uji e nder téléji ɗi tan aɗa yeeɓa tan aɗa nana tut mbiya omona wara odi ne heɓata ko warde o ha cikka ko ɗum gonga ko hunde nde fotani yeɓede yeɓade en ɗum nde ko ustare leñol meɗen ngol no fewi ɗum noon eɗen poti wattude e majjum haqqille no fewi e cayɗe men ndenne kadi cayɗe so tawi julde ari no rewɓe jarano hakkude wuro ene jima ar yo ene mbiya ara ay tambalila ay garnogel ko watti gonga ay ɗiɗo jimɗi ɗi rewɓe jimanno ene jara sesene hakkude galle fof mbawa ɗon 30 minutes eɓe jima kono no mbiɗanira ray belle eyi wona onon o wiya ko weeke ayiɗo ɗum waɗi welde ayi anan yata ndar kala jaaɗo ndar felle so wona amasi ko joom pegge joom pegge pecorɗe joom lehel lablana joom ko hundeji joɗi amaji wallahi ƴeew ɗum ɗo joni kalɗa nane ko ɗo mbiyaɗa oylelel aɗa hoto sofɗo yayam juulatno o yaay hoto juulɗo lelel sofanno ande minen to banggue Fouta ga emin jokka hen i anne lelel ɗo yayam fittini juula fof gara coofa ɗon i anne yaay ɗo lelel fittini sofa fof gara juula ɗon eyyi mola pugiti puuti kaw jali kaw pugiti mola puuti kaw jali mola sarti ɓaati kaw jali kaw ɓaati mola sarti kaw jali eyyi kono ɗo gueɗo fonna majja walla bagal kiyol kaw wi teɓɓe mbimi teɓɓere eyyi barande bagal kaw wi teɓɓe mbimi teɓɓere ayi ɗum ɗo so tawi ko janggude haala eyyi walla beɗi peŋel meŋel ɗi joyi ele peŋel meŋel ɗe joyi Allah mi yalam so beɗi peŋel meŋel ɗe joyi wallahi ko gueɗon mbat kono fayida ceer ɗum tan nana ya ɗum ɗo fof ande yejjitama subhanallah wallahi kono noon mawɗo Yero Sall so tawi wonko joguiɗa kada ɓeyde hen min hannde on ɓuri komi keɗitta Allah jarama wadde ko ɗenno yejji seeɗa enen kadi foti kam onon kam on dingiral ligguide kay walla enen fof dewi dingiral noon kono aade on kaali hen kadi ala kalmina kandi e ko weltanaɗo no fewi ayi ñande dimanche nde tan e fuɗɗuɗal men to ceerno Abou jomno haala min tayka e konngudi ganduɗa ñande ɗo heɓɓito konngudi ganduɗa konngudi hulɓiɗi jurmiɗi ɗe kadi konngudi fof adune hannde e woni kadi ko hunde haala noon ɗiɓilla hay goto ko pay wonno e kadi pulaar ko haalete ko tiyete ko fof ndege ko ƴiyete ko fof e nder muɗum hay wonon joni hannde no an yeccene hayda ko kaalon ɗo gonɗe ɗum ɗo sinno sabanne ono ɗiɗo tinnoɗe binde ɗum ɗum ɗo ko hunde foti nde windede tan gadana suumi hen ete kadi so tawi tan windaka e ko hunde majji ko majji hande jagguɗo ɗum tan ha tiiɗa jaggi ɗum ni yo jiɓi ɗon ɗum ni no palmi ɗon ɗum ni e so tawi en moftaka e ko hunde nde ganduɗa ko hunde nde ganduɗa en pettum haalade o jokke golle ɓeɗo min haade ko ketti tan seydi Dia en jarama mawɗo Yero Sall jarama no fewi Siley Dieng so tawi wonko joguiɗa kada ɓeyde hen hade meɗen yaade to bani meɗen debbo Hawwa Amadou Dabo naari ɓoggol ngol ceerno Siley jam hiire moɗon no gongol ya hiire jaam mi salmini on mi salmini bandiraɓe wonɓe ɗo ɓe fof eyi o haali ɗo konnguli tan ɗi ngannduɗaa ko konnguli baɗɗi fayida ene jannginatnoo ko heewi gilay janngude no ɗemngal neɗɗo waawirta regaade e pulaar
ko haali ɗo jooni beɗi pengeli mengeli joyi ɗo hen men so tawi ɗemngal neɗɗo regaki pular no haaliri ɗum ni mboɗa anndi wawata reftude hen eyi tindi e cifti e daari ko hunde wande fayida